Wonani am ko huunde haawniinde, kono kadi ko huunde nde ngannduɗaa ko goonga, programme tarduɗe ene yiyee, kono hono oɗo programme no wayi ni, wona huunde nde ngoowɗen yiide. Mbiyanooma ko 16 heures fuɗɗoto, banndiraaɓe ko ndeen ngarata, ngona ɗo ene mbaɗa ko poti waɗde ko, kala événement culturel poɗɗo waɗeede e waɗee. Kono ni, hade men yettaade ñalawma hannde o, so ko tawi a yuurnitiima geɗe ɗe, bien vrai que dow ɓe kaalata ko 72 heures culturelles, mais au fond ko 72 heures politique, c'est des musiques, c'est des meetings culturels. Kadi ni, so a ƴeewi e nder comité d'organisation, ene waɗi pergitte keewɗe gonɗe heen, e préparation ene waɗi pergitte keewɗe gonɗe heen. Haa ɗo ɗo yarate kene wiye 72 heures, so yehi haa woni à 24 heures de l'événement, ko nden financement wiyete yettiima, la ko ɗum addi oɗo faille. Donc, vraiment, ko huunde nde ngannduɗaa fotnde woyeede, ko huunde nde ngannduɗaa fotnde jeertineede. Ardi fof yimɓe ɓe, so ko tawi haɓe payi événement culturel mbaɗo ndani, ko aduna Allah ndaarata, ko aduna Allah yeeɓata. Huunde foti immaneede ko law, non seulement immaneede law, kono kadi yo rokke ɗum haralleeɓe. Ɗo henne, so a ƴeewi to batte e événement o no sifori ni, comité d'organisation, so a ƴeewi, wona haralleeɓe to batte spectacle culturel, ene waawi taw ko haralleeɓe to batte politique, kono kam to batte e événement culturel, vraiment wona haralleeɓe tambi ɗum. Ko ɗum saabi faille o fuɗɗi gila e ñalawma gadano, gila no wiyano yo waɗe, haa ɗo ɗo yarate, il est 19 heures moins, haa jooni huunde suwa fuɗɗaade. Sono suwata waɗeede installation. Donc eɗen mbaawi wiide premier jour o so reenaaki, ene waawi waɗde faille. Commence o programme mbaɗo ni, ko waawi wonde fof, ko eeraango noddi ko yimɓe fof ne ngara, ɓe kawra heen, sukaaɓe rewɓe, worɓe, rewɓe, ene waɗa kadi e nder wuro ma, ko tinnataa e ɗum. Bon, min, non seulement waɗde ene waɗa e wuram, min kala événement baɗoowo e nder leydi ndi, cikkanmi koye wuram waɗata. Kono noon ɗo ɗo njibinaami, ɗo ɗo mawnumi, vraiment événement so waɗi ndani te min, koye culture ndillanmi. So tawi culturel, journée culturelle mbaɗaama e nder wuram ngo jeyaami njibinaami, fuɗɗiima waɗde faille. Vraiment ɗum ko gacce to wonande mi, ko gacce. Sabu koye nokku mo, koye geɗal ngal liggotoomi, koye geɗal ngal ngowmi, ngal nganndumi, holno événement culturel yarata. Kono noon haa jooni nduttanmi feloore nde koye comité d'organisation, nduttanmi feloore nde ko yimɓe ɓe, parce que yimɓe ɓe won heen halfinaaɓe geɗe ɗe ngannduɗaa ɓe kumpitaaki geɗe ɗe. Neɗɗo so ko tawi a wona docteur, a waawa anndude musalla neɗɗo. Neɗɗo ene ndoga. Yimɓe heewɓe kadi ko ɓuri ko heewde, mawɓe ɓe ɓuri waawde mawɓe ɓe, en nanna hakkillaaji mumen, ɓe so pilmi on, njeeya ɗon. Ɗum ɗon ko nden ko tuubakooɓe arannooɓe to batte tourisme. Haa jooni on mentalité ene hedde koye maɓɓe. Kono min mbaadi e kuftidinndi, ɗum wona facette moƴƴo, wona facette jooɗɗo, wona facette mo ngannduɗaa, mana ene ɓamta rendo fulɓe, wona facette mo ngannduɗaa ene ɓamta Sénégal. Voilà. Est-ce que en tant que gonɗo e radio, radioji gonɗi ɗo e dowruji, nokkuji men Fouta, est-ce que ɓe ngalaa rôle mo ɓe jouer ko findinde yimɓe holko woni nafoore radio, holko woni nafoore télé? So journaliste uji ngare mon, holko poɗɗon jabboraade, holko poɗɗon haalde, holko on potaani haalde? Est-ce que ɗum nene jeyaa e laaj? Mboɗo sikki wona e radioji gonɗi e dowri ndi tan, ɗum ko radioji e mbaadi kuftidinɗi, ko téléji e mbaadi kuftidinɗi. Même ɓe ɓe ngannduɗaa ko joueɓe théâtre, ene mbaawi waɗde créer des pièces uji, pièces uji ɗi ngannduɗaa ene findina yimɓe ɓe. So tawi communication are mumen, taw mana haɓe mbaawa haaldude yimɓe ɓe. Vraiment ɗum ko rôle mo ngannduɗaa mo kala, hay joom galle ene waawi jouer on rôle mo ngannduɗaa mana haalana ɓesngu muɗum holko woni communication. Mais est-ce que onon yimɓe ene nganndi nafoore communication? Vraiment ɗum woni ko ɗum haalde. Noon en njewondirat après. Ɗum noon, Allah jaaraama, a jaaraama. Merci. Bye. Waaw, dina bouger, dina bouger. Dina yëngu, dina bouger. Waaw, comme li may wax rek, football Sénégal moom, comme ni ma ko yàgg di wax, nanu def benn assise ñu toog ñu wax, ndax football coow li si nekk dafa bëri, te coow li dafa am lu ñu war a def, mooy waxtaan, jubóo, monde sportif bi yëpp nekk bi, jël stade bi, def si sécurité, def si ay lumière, bala xale yi sax xam ne montrer. Là, je profite pour remercier de nous avoir vibré en 2011. Merci, monsieur El Hadj Diouf. Merci beaucoup, merci la presse sénégalaise. Encore une fois, merci. Je veux dire, Amadou Samba Kane a vraiment manifesté tout vraiment son gratitude face à tout le domaine ici à Amadou Gounaré. Directeur général de la LONASE, Amadou Samba Kane, monsieur le maire de Matam, de Wourossidi, de Sinthiouba Banadji, les chefs de services départementaux, chers invités. C'est au nom du gouverneur de la région, Oumar Mamadou Baldé, qui nous a demandé de venir lui représenter ici dans cette grande cérémonie. Au nom du gouverneur de la région de Matam, du préfet du département de Kanel, du sous-préfet de l'arrondissement de Wourossidi APC, nous félicitons le maire de la commune de Hamady Gounary, Amadou Samba Kane, directeur général de la LONASE, de cette belle initiative qui est destinée au développement de la commune. Nous profitons de cette occasion pour féliciter toute la population de Gounaré qui ont respecté à la lettre la vision du chef de l'État, son Excellence Macky Sall, sous la directive du maire de la commune de Hamady Gounary. Force de constater l'engagement de toute la et la détermination que le maire attache au développement de cette commune pour permettre l'émergence de la commune de Hamady Gounary. L'activité qui nous a réunis cet après-midi revêt un caractère spécial pour la forte mobilisation pour l'épanouissement de la jeunesse. Nous invitons à l'ensemble des jeunes de s'inspirer de ces activités, de faire play pour l'émergence de notre circonscription. C'est dans ce village que nous félicitons toute la jeunesse de cette belle prestation. Nous considérons aujourd'hui qu'il n'y a pas de vainqueur ni de vaincu, mais c'est la jeunesse de la commune de Hamady Gounary. Nous profitons de cette occasion aussi pour remercier El Hadj Diouf, le grand joueur qui a fait tout pour le Sénégal, qui a fait tout pour le monde, qui a fait tout pour le continent africain. Je le dis parce que quitter Dakar, venir à Hamady Gounary, sous cette chaleur, avec des longues distances, mais El Hadj Diouf, lui, tout le temps, partout où on l'invite, il est toujours présent. Nous espérons aussi que ces jeunes joueurs vont vous imiter. Nous espérons aussi que des El Hadj Diouf vont sortir dans ces équipes. Nous vous remercions. Merci. Merci, monsieur le gouverneur. Par ma voix, au nom de toute la jeunesse.